ko weltare wat suka debbo mawɗo piwpiwɓe kaɗɗi ɓe ngami ɓerdani kam kude leppi ɓe ngami mbiyoyo mi yaɓata leydi wiya lalla harɓe nin ngama ar lalla harɓe nin jala way lalla harɓe nin ngama jaɓorimmi jawwali ɓeɗi koɗo ko ɓe ngami sare demba mariɓe rewɓe sare demba mariɓe ɓeɗe jiɗi koɗo ɗongo demba mariɓe sugaɓe sare demba mariɓe sare demba mariɓe rewɓe sare demba mariɓe ɓeɗe jiɗi koɗo ɗongo demba mariɓe sugaɓe sare demba mariɓe barke Allah annabi jomi belto sare demba ɗon dimmi teddungal ngal ha kersumi seeɗa mi murta ɗon
Timiko, weltare wat suka debba maundo piu piu be katti bengami Bertani kam kudele pi bengami Bioyo mi abara lady ya Lala arbeningama Ar lala arbeningala Way lala arbeningama Japori mi jawali veri kodoko
Thank you.
Jajemuan.
Timiko, weltare wat suka debba maundo piu piu be kati bengami Bertani kam kudele pi bengami Bioyo mi abara lady ya Lala arbeningama Ar lala arbeningala Way lala arbeningama Japori mi jawali veri kodoko bengami Sare demba maribe Rebe sare demba maribe Jiri koro koro dongo demba maribe Suga pe sare demba maribe Sare demba maribe Rebe sare demba maribe Jiri koro koro dongo demba maribe Suga pe sare demba maribe Porque alle bijo me belto Sare demba rondim te dungangal Sumi seda mi murta donde Sare demba bo hakila tuyo murta Sare mali belingara mi joromi Sare kuna sare kule chenga uma Gare ngalle kan sare demba muti Wani demba wani karko jarga sare muti Sare demba maribe Rebe sare demba maribe Jidi koro koro dongo demba maribe Suga pe sare demba maribe Sare demba maribe Rebe sare demba maribe Jidi ko Binti ente rumah labalu Osisiyo korban lajete Sina Sina dikende Sina Pembangunan kita berodiran Ale
uji sapo, kuna ulongo tenka.
Jatimika,
Bye.
Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe laaroɓe Fuladu TV, min calmini on. Miɗen hanɗo e saare Demba Mari. Miɗen gari ɗo denna bo ɗum woni Ousmane Balde kay Adam Balde. Non min gokka on ɗo micro o yimɓe saare Demba Mari naaɓe seeɗa ɓe kalana en hoɗum hono ɓe jiiri denna bo o e hoɗum ɓe jogi hen ko ɓe kaali. Assalamu alaikum musidɗo, hono woni nde? Waalaikum salam, min ko Mama Samba Balde. Alhamdulillah rabbil alamin. Si wona yettude Allah wayi no falno minen ni, ha wayi no falno minen ni ɗo kam neɗɗo yetti Allah, yetti Fuladu TV, yetti Ousmane Balde hen, kanko baba bobo hen nene bobo Adam. Si wona wayi no weltini minen ni, neɗɗo ɗi ñaagi Allah mbawɗo mbaɗowo o ya Allah wurnan ɓe ɓiɗɗo maɓɓe o, manto mbadiji maɓɓe ɗi ngel manto jawdi mbaɗandi barke. Ɗon kam si wona ka jato wakkilima mbo waɗani piiw, par ce que ha ɗo tan jinnaɗo wawani ɓiɗɗo muɗum mbo waɗi ko mbo foti wadde, par ce que neɗɗo kala ko waɗani ɓiɗɗo muɗum koko ɓuri moƴƴu ko mbo waɗi, surtout no ɗeni gueɗe ɓaga mbaɗana ɓiɗɗo maɗa o ko gandiranta goreɓe muɗum jeɓirteɗi, wona ko yeɓiroyte gore muɗum, ɗum ko wakkilare mawde e tinnare buy ya Allah yombo, ya Allah lontinambo ko mbo waɗi hen ko, ya Allah nabrumbo to yeeso ha ɓoya juuta, ya Allah henelaɗo muɗum. Min ko Jariyatu Balde mbiremi, saare Demba Mari, marami sar sambatene Mama Kunda. Denna bo machallah, jetti Fuladu TV tinnare, jettima buy wona seeɗa. Minen kala min jettanima jinnaɓe amen ɓe, beltima ha ɓurti, ɓe jarama, ya Allah nabru yeeso, ya barke Allah, Allah wat ko heɓa ko barke, ya barke Allah. Bobo Allah wurnu ɗum, waɗa ɗum barke. Ummu Balde salmini on jurima. Nene am mi salminimo kaddi salamu, neɗɗo duƴima weltima. Aliou Balde. Denna bo si wona mbo weli min beltima boy wona seeɗa, sabu neɗɗo wona no ɗaminorno ni da. Denna bo o baba bobo ala ɗo saare ɗo, o miñirawo am, kono ala ko manki, yimɓe ɓe keewi, ala ko manki dillere nde waɗi ɗo. Noon ala neɗɗo ko wawi si wona ɗi wi'a weltima ñagano bobo o ya Allah wurnu mbo waɗamo barke. Kono min kam si wona mino weltanimo, sabu hajuji amen ɗi pi fayda ko ɓuri hewde ko kanko watta ɗi, kamɓe jinnaɓe ɓe mbatta ɗi, kanko e baba amen. Ɗo noon ko kanko waɗi, ha sabu min mi andano on garannin ɗo, ko hanki mbo waɗi feere ha nono noddiram mi on wiyo on kaldi pi on sumande pamodirmi e kaw am Saydou ha no ngara. Ɗo noon kam min beltanima boy, sabu wona kanko nota on gartano nin ɗo, min beltima sabu on belnoyi haaju o, on belni haaju o boyi. Si wonano onon ɗo ni no tan tawno ɓoyi komin caaki. Joni noon min beltanima mbo, min ñaganima mbo, ya Allah ɓoynu mbo yeeso amen, yoɓa barke yoɓa mbo moƴƴere nde mbo waɗi nde, min ñaagui ɗum. Fuladu TV si wona raw premièrement taw min no jottorɗon ni ɗi welanimmi da, sabu ranta an andi woɓɓe jottorran mawna wona ko mbiɗon ko mbatta. Noon min noon ɗo bala no jiirumini, sabu on jottiran min koto jeese mon to taw on gandumi, mbiɗon minen est ce que on tardani, mbimi non on tardani. Ɗum ɓi raw ko respect, min noon minon yiɗi on jikku ha yawri keero. Tawri ɗon kala yimɓeɓe ko mbiyon mbaɗon, onon mbaɗa onon mbaɗira no mbiwirani. Ta yimɓe loɓanani on, onon kala min ji'ani to jeese mon to, en tout cas onon looɓi. Joni noon ko ɗum min ñaagi, si minen min mbaɗi on ko loɓanno on tan jaafo, kono onon mom golle mon ɗe ala ko min kaali hen ko gandanta e wooñi, ko feewi tan min ji'i hen. Minen ñaagi noon yo Allah naɓir on yeeso. Min ko Niɓɓa Balde. Denna bo o wona mbo weli, denna bo o weli weltini yimɓe ɓe feren. Denna bo o kam wona minen tori jinnaɓe amen gonɓe tan ɓe du'a, ɓeydana minen du'a, ɗum ɗo ko du'a wawtani wadde. Min beltima garal mon ngal, onon kala garɓe ɗo ɓe Fuladu TV, min beltanima on, min jaari on gari e jaam ɗo suudu Balde ɓe, ya Allah ruttin on e jaam, ya barke Allah cuuɗi mon to Allah e nulaɗo. Min ko Mariama Mbaalo. Weltare kam gonga wiyete ko yettere Allah, sabu ko weltare addi ɗumen ɗo, ɗum noon mbawi arde he jaam, kala ɓe duttima he jaam, garɓe ɓe beltima, minen garaɓe ɓuri weltade e dow. Min salmini noon kala ko wawno ɗo arde, mi salmini ɗum, mi du'anima ɗum, min ñaguima kala du'a.
Samba Balde ono jeerum denna bo Usman ko min yam mino weltani mo to bo wonto Allah ko mo golle moƴƴere wonto adama ko mi kawa muɗum de Kajar Balde Malo ko nene am mino weltani ɓe fof kanko e Demba Balde fof e alaji fof babaji am fof mino weltani ɓe minen du o jemma nyaloma minen du anoɓe min ko Yero Balde ɗo Sare Demba Mari denna bo o kam machallah e moɓe fulɓe ɓe mbiyata ko ɗo sukara ko ha ɗo wani moon sabu weli ha weltini koye ngenke ɗo noon ko puɗɗe ngel taw woni ɓaata won ko ɗo kikiɗe ɗo kaɗɗe en jottaki to jemmato machallah nyamama harama yimɓeɓe garɓe ɓe hoɓɓe ɓe beltima wona haalata kamɓe ɓe minen ɓuuri weltade min jetti Allah min jetti jinnaɓe amen ɓe piiw ɗum ɗo feren ko sabu du'a jinnaɓe waɗi ko waɗi ɗo ko feren population yimɓeɓe piiw mi jaari garal ngal ɗo ngal e yimɓeɓe piiw wi'ayo ko jikke ɓuuri jawdi sabu jawdi ko jiiɗa ko huuɓat jikke noon kupta ɗo aduna ɗo ha lakara jikke ɗe kupta ko ɗum addi wi'ayo yimɓeɓe tan poɗɗa tamde pour jara yeeso kala neɗɗo ko tami jawdi si ala yimɓe ha yata yeeso ko ɗum saabi yimɓeɓe poti ɗo ni garal ngal yimɓeɓe piita e belti garal ngal no machallah ɗo kam ko ha ɗo nene amen Kajjatu minen calmina ɗum minen jura ɗum minen jetta ɗum minen du'anombo kala minen ñaguimbo hen du'a o mbo anda minen kam min beltima oɗo Dennabo sabu no oni Dennabo mi wi'ani meeɗa ɗo nder Sare Demba Mari kono min yeɗoto on mi seedaki yitere am nde no oni Dennabo ɗo nder Sare Demba Mari ɗum noon ɗum ko weltare buy weltare amen buy minen ɓiɓɓe baldeɓe ɗo ɓe ɗum ko weltare amen buy sabu fuɗɗoriɗo Ousmane koto amen wawi yahanni ha continue ɗo minen feren sabu minen komin fuɗɗotoɓe ɗo min gonɗo